han akoto bangar dirden no ko dirden yetti Allah lamiɗo geto mo mayata mawɗo mo hinne herani julɗo e hinne huuɓi keferɗo nokkuɗo yonki koddirɗo ko yeɗata fuu tawai waade moƴƴere Allah ɗon huuɓi ndaruta gaadi mo ɓooɓi ɓe mbeya e dow ndiyam laaɓi kecciɗi njorata duuɓi wakkati bo ndiyam beeɓi ɓe njoraɗi ɗayla nder balɗe to weeti peeruɗa gitema ngiɗa an e yonkima getta joma ɗaccuɗoma hoddiri caliɗa jemma nagam ƴewre hewtimma atam foɗo ɗoyrata waade a warno a goto nden a waya a dillay ɗacca woɓɓe mboya ta noddama tan jahoya wala dara ha miɗon waroya nde sabbitata ko timminoya ko huuta fo e wakkati nden nde anda mangu fu neɗɗo nde ɗon dow yimɓe ha lamɗo e sa'i nde ƴaɓɓito nyawɗo nde yala nde hoosha nyawdiɗo nde lostay yonkiɗaniɗo ko weta o fewtine terɗe nde sendira inna be ɓiɗɗo nde lostay yonki jibbinɗo malla nde ƴaɓɓito ɓesɗo nde arta nde hoosha bo ɓiɗɗo ndamo o kecco na ɗoyɗo wala nde ko yaali dey waade a garɗo e duniya anda e nder caɓɓaje ma anda a kecco mo hoore mum anda a bobo mo inna fuu anda dakam e ko metti fuu anda ko torrata ɓandu nder kuuɗe nde garɗa ɓandu ɗon delmi a ombigite aɗon yurmi inna e musnuma duumi o wita hanko de o somi e yarna e nyamna ɗon tammi a yeɗay juttine balɗe a wawa watki hay hunde ndama a wodi bo juuɗe hoore daraki dow dande a walira kata jonde e kosɗe a wawata darnde honduko wawata wolde cofeɗe cilluɗa kolde garde e ɓandu ma itte ngol san wonna beɗɗitte e ke famsa e ɗon tite a nyawɗo a wallwata hefte a ɗaɓɓira bojji wallinde non kadi mbawuɗa jonde aɗon lada puɗɗuɗa darnde jahirɗa tete fuɗɗorde aɗoɗɗo defteɗa sarde aɗon mi a wonna nder wolde e nonnon mbawuɗa wolde a mawna bo ƴoyre ma ɓedde e hakkilo maɗa fuu ɓedde a famira sese fuu hunde
asendai fiji fu hande ko ɓurɗa kulle nder ladde. ɓawonde laatiɗa neɗɗo e moƴƴere ma fu keɓɗo sabbungo duuɓi ta keɓɗo a nawyoy laatoɗa josɗo a laatoto ngarɗo caliɗo accuɗo batte nder kuuɗe. a ɗowtake jomata gaɓɗo a gaftaro yeddi laamiɗo a yejjiti jonde ma nde koɗo a sukli a tammi duumiɗo e ɗon yeta wirti ƴakkiɗo nde silminta ko wakkati nden. jawtidi moɓuɗa eɗo o ma laamugu laamiɗa eɗo o a dillayɗa caɗum eɗo o no moɓirɗa ɗi fu eɗo o a hotay tawta kuuɗe ɗo o e ñandere fotoɗa waade. goɗɗo gam goɗɗo mi hotay anne a goto bangar dirɗen no kotirɗen.